بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا. Tagal julde annabi sallallahu alaihi wasallam e salminde bandiraɓe ɓe kadi musidɓe men kadi ɓe jooɗiɗen ɗo ɓe wonno ɗo hande jonde men ko arde yewtidde e yimɓe ɓe wonande lewru wonano ɗo woni shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi. Ganduɗa ko lewru tedduɗo, ko lewru hormaɗo, ko lewru yurmede. lewru ndu ko jomiraɗo wi shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. lewru ko kadi jippini ɗum e nder qur'anil karim. ruttiti kadi o wi lewru ndu huɗan linnasi ko pewal yimɓeɓe. ɗum ɗon noon ko yettere Allah wonande enen. ɗum noon sikki ala kala ko dañoto hunde tatto ɓural woni tatto martaba woni heewi ko musde. ɗum noon ala ko heewi dañade ene weewi. en ji lewru ndu ko lewru yurmede, ko lewru bandal. Ganduɗa lewru ndu geɗe kewɗe ene tawe e moyru. on noon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi woman yuɗi ilaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. en ji yimɓe hewɓe ene jaltina sadakuji wonande e lewru koko ndu ene totta miskinede ko ñaami. kadi sikki ala Allah ko yoɓetere tan. kal golluɗo moƴƴere o golliri moƴƴere nden kadi taw ko lillahi Allah tawtan ɗum. jiɗɗen haalde ko wonande bandiraɓe men hooroɓe ɓe min jinno haalande ɓe ko faate alhaali lewru ndu. wonno lewru ndu geɗe kewɗe nin hen ko cuuɗi ɓuure kewɗe nin hen so peññinaka tan woni hen gandata. sikki ala wonno nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wino woni hen ma ñamdo guiɗo subaka ha hiira ñama e jarani taw gondani hen korka fo wiya ɓen ko holɓen. o wi on mo ganduɗa biyo hoori taw hunduko mum hoorani. on mo ganduɗa biyo hoori taw gite mum koorani. on mo ganduɗa biyo hoori taw terɗe mum koorani. ɗeɗo gueɗe fof noon o iyasu billahi eɗen mooli hen Allah nde Allah dannata ene ɗum ɗon. won noon korka ñallude ñamani yarani way muusini fof ko rentade nde ɓuuri tiide. neɗɗo so ñalli o ñamani o yarani mo foti rende hunduko makko. wona aɗa jodde bande en tan a ñamani o yarani, so bande en duttima tan gona e man. oɗon dañi nelaɗo Allah haadi en goppu ɗum. amma kadi ka korɗo kadi ganduɗa ɓandu ma a wawa hisnude ɓandu ma, a wawa woɗɗade won gueɗe kaɗaɗe ɗe ganduɗa dagiɗe caggal korka gañade e nder korka woni hollen. e yama sa hoori ya hisnu ɓandu ma, hisnu ɓandu ma. ñallude ñamani yarani kay ɓuuri musde e hisnude ɓandu mum. yo Allah hokke en kisnirde balli meɗen. amma so ɓenni ɗon kadi wonɓe ganduɗa kadi koorat guiɗo subaka ha nami muta emen jogui guiɗe to gofirta jomiraɗo radiallahu taala anhu. ganduɗa won yimɓe ene ngoodi en jogui gueɗe gotel to koori so koori kadi taw ko ɗon gofirta jomumen hotton. ganduɗa nelaɗo Allah wino kal dewal Allah bawngal wonde ko juuɗo ɓuri mumre. ganduɗa neɗɗo o hoora ha nami muta o humto o jooɗo galle makko o ƴetta téléphone makko omo waɗa connecté gila ganduɗa gila tan wima 19 heures ha 4 heures. amma so jamaji dilli tan mbi assalatu khayrum minan nawm o ummoto tan o yara kono makko ndiyam ganduɗa o lelto o juulani salatu. ganduɗa wiya laade wi mom hafran juulede mon wiya ko hollen juulede. o wi julde nde ganduɗa tawde mbaɗa ɗani ɓen julde ala ko waali. kono amma nde ganduɗa julde nde waktu mum jotti jaaɗa ɗaniɗa sa ɗanima an gonna koye goto goppa ha 5 heures yonta jalta jaaha jara kon ma ndiyam danoɗa a juulani salatu. woni hen kam ene ɗano ni yamani ha Allah sala. woni hen ɗano ha 18 heures to ka ñalluɗo hoore. a juulani subaka nen ɗon a juulani, tisbaar nen ɗon a juulani,
Allah sara nen ɗon a juulani ten kadi ka jalluɗo horde mbiɗa ɓeɗon gueɗe fof ɓe ngannduɗa ko gueɗe denteteɗe kadi eɗen poti rentade ɗeɗon gueɗe ɗum noon neɗɗo so jalli o ñamani o yarani yo woddi hen juuru makko so waktu yoni ko tampuɗa ko a waɗi wone téléphone ɓuuri tidde guila 19 heures ha 4 heures waɗa connexion so wiyama jare tan a ummima yari pon ma ndiyam ngannduɗa a wawa fadde ɗon hay mintaji nogas moƴƴi juula subaka lelɗa sa lelima kadi seyɗani forma kadi a wawa ummade hay gummoɗa juula subaka leltoɗa a wawa wadde ɗum ɓeɗon gueɗe eɗen ñagoni Allah dandata en hen won noon kadi en jii neɗɗo so ñelli horde mi jeeya kadi golle ɗe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam gollanno e lewru gorka en jiino so hoori yiɗi ha nangi fanima mudde ko tamro o tajirto noon kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi hade makko no ñelliri e tampere korka yeyni enen joni aɗa woni men ga so ñalli tan so wiyama jare nani muti tan kocce pon jar ala nelaɗo waɗani noon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kanko somo tajanno so hojji tamrore nde o addoto ko allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqik afdartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu enen noon bandiraɓe julɓe eɗen mbasi no feewi no feewi mi tinnoto ɗen taƴiren ɗum ɗo kanko wawa kadi yo ƴetto no janggiri ha no taƴiri ɗum ɗon won noon mbiɗen dewɗen koye pele nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sa rewi pele nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hay sa wawa wadde ko waɗanno ko fof a ƴettoto kam ƴettude hunde kam hay ko waɗanno kam hayso ko gueɗe ɗiɗi walla gueɗe tati jettoɗa mbaɗa ɗum won noon kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en mbawa ñemtinde moni kono ƴetto kam hayso ko gueɗe gotel mo waɗanno tak mbaɗa ɗum neɗɗo kay jallude guila subaka a ñamani a yarani kadi ɓuri muusde ha yaade ha 19 heures wona 13 wona 15 ndewna hen allahumma inni laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika afdartu faghfir li ma qaddamtu ngannduɗa ɗum ko hunde newinde e meɗen sa wawa ɗum huccu tamrore gaddoɗa ƴakkade woni hen noon ngannduɗa so wiyama jare tan leɗen pour ɗum en ndiyam garta joɗon nelaɗo Allah gollirani noon yo Allah en ko hokku en gollirde kadi de nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe gollirnoɓe won noon neɗɗo yihata tan koye muuyama neɗɗo yihata tan koye hoddiroji kono neɗɗo kam yo eto tinnade hoore makko o jangguina hoore makko honno juuɗu rewde hen korka yaadata koye juuɗu korka yaadata koye neɗɗankaga korka yaadata koye deere sa ronkani sa jalli horde aɗa wonde bande en ɓe ngala ko dañani sa dañi ittu hunde kokkaɓe par ce que ayi sahabaɓe woni hen e mabɓe on wiiɓe ko soy naani ɓe ñalli horde ha naani muti ɓe jogii tamorowel gotel ɓe gitti tamorowel miskina dari galle ɗo wiyene ndaara Allah ɓe ndarda Allah ɓe gitti tamorowel ɓe kokki miskina o ɗo woni sa ƴeewi jomiraɗo en wi e deftere mum oman juɗi illah oman juɗi li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura kamɓe nde ɓe ñammintirte nde ɓe ñammindirani yidde yo ɓe laala oman juɗi li wajhillahi o yima wadde la nuridu minkum ɓe muuyani e gokkugol mabɓe ngol jazaan wona jobdi wala shukuran kadi wona manton den neɗɗo kalkala waɗa hokkirmo lillahi amma neɗɗo mo ngannduɗa so rokkima tan o wiyata yo yimɓe fof jiyama oɗo mo ngannduɗa kañumni ko lewru korka ha lewru korka woni ko juulata waktuji mum joyi mbawa timmude amma so wona e nder lewru korka ngannduɗa so tawi lewru korka maayi so juuli subaka o juuli tisbar o juulata jeeje walla o juulata futuro kamo diine makko o tinnata diine makko tan koye lewru korka so lewru korka maayi tan o joƴini teni jomiraɗo wiyani en noon enen fof en jii e deftere alqur'ana jomiraɗo wi wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budullah mi tagirani yimɓe e jinneji hay batte mi tagirani ɓe so wona yoɓe ndewan annen so jomiraɗo tagima a ari ngannduɗa aɗa jogii sembe ma aɗa jogii cellal ma aɗa jogii doole ma ngannduɗa a wawa rewru ɗum Allah an mbawɗa tan ko ma lewru korka yimɓe fof daro tan mbayama fasik ni daroɗa aɗa wawa neɗɗo kay a sembini lewru korka leɗɗi keddiɗi ɗi so daari kadi sembinde ɗewa hen won noon njuuɗu jomiraɗo ene tiimi njuuɗu neɗɗo o sertata e njuuɗu so wona nde funne maayi so en jii e defte o jangini en toon o wi neɗɗo so hattini yo juuɗo homo dari so yi haw netti wawde juulde homo dari
yo juulhu mo jooɗi so yi haw netti wawde jooɗade o timmini farillaji yo juulo ɓango ay won noon neɗɗo ene hawni so yi haw netti wawde juulde reto mo baggi yo juulhom ajji hakkadini ɗo en jomiraɗo en kala neɗɗo netti wawde juulirde ni tawde hakkadini kanko ko jattuɗa ɗum juulannode ene dari on ki wawde ɗum juuli wiya yo juuli ene jooɗi netti wawde en juulde ene jooɗi wiyama yo juuli ene ɓaggi netti wawde juulde ene ɓaggi wiyama yo juuli ene leɗi netti wawde juulde ene leɗi on kam bandiraɓe julɓe eɗen gandi enen foof ala ko hedde muɗum sa surtout ma noon neɗɗo tagaɗo garɗa jomiraɗo ene tagma ne rokkuma neemo kene ganduɗa kala neemo mo kekke neɗɗo heeɓe aduna ɓuuri mawnude ko nematul islam par ce que nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wiyama nemo nemaji ɗi fof hol nemo ɓurɗo mawnude o nematul islam ɓe mbima nelaɗo hono nemo deftuɗen o nematul siha nemo cellal o wima nemo cellal o noon on noon la ya'lamuna andatamo de illal fuqara sona ñawɗa nemo cellal o a andatamo sona ñawɗa Allah hokkima cellal hokkima kadi ganduɗa kattane hokkima no jooɗirɗa e bande en hokkima no jaaruɗa e bande en ayi woftuɓe ene juula ayi ɓe ngala koyɗe en ene juula an Allah hokkima an fof ɓanduma ene timmi hokkima cellal hokkima kattane hokkima nemo kadi aduna nemo l'islam nen nemo hen juul koora cakkoɗa nudduɗa gaska ko ɗum ɗum woni jogle l'islam sa dañi kaddiya sa dañani waɗɗa he ema amma an ɗeɗo gueɗe tan donka yawa ɗum jomiraɗo demninima ya juul ya hoor ya sakko ya muddo ya asko kadi sa dañi kadi ya ƴewrobo limɓe hono ma kadi ndesa min bandiraɓe holko ɗum ɓuuri ɗum ɗo welde holko ɓuuri ɗum ɗo welde nematul islam biyeteɗo sa ƴeewi jomiraɗo kanko wi bismillahi rrahmani rrahim bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahmani ko joom yurmede heerinide julɓe ko joom yurmede huftidinde to aduna arrahmani o sa ƴeewi to banggue aduna meɗen ga julɗe ene jabba fuɗa kefere ene jabba fuɗa julɗe ene resa kefere ene resa julɗe ene daña jawdi kefere ene daña jawdi par ce que sa ƴeewi ɗon jomiraɗo wima wama min dabatin fil ardi illa ala allahi rizquha kala momin tagi e nder aduna he e leydi he ko minen jogui arsuku mum o wima bismillahi arrahmani arrahim bismillahi arrahmani arrahim o noon ko an julɗo o jeeyi arrahim o ko keriniɗo ganduɗa tan julɓe to laakal ɗum noon wondi julɗo waye welde ni ganduɗa neɗɗo jibine e juulu mawna e juulu maya e juulu ɗum wiyede waye welde ni o rutti kadi mbatta hen almud Cheikh Tidiane ganduɗa nene lawol Cheikh Tidiane aɗa wirde Cheikh Tidiane aɗa ñalli hoode lisugat a ñamani a yarani ganduɗa wasif daɗatama laazim daɗatama asurul jumaati kadi daɗatama an kay bandiraɓe holko ɓuri ɗum ɗo welde tiinnoɗen tinnen diine men tiinnoɗen cembinen ko gonɗen ko ko goɗɗo woni ko woto yeele woto jeeɓen ɗum enen ko gonɗen ko wi ɗum yoode en on noon en mbawa dañde ko ɓuri ko gonɗen ko sen jeeɓi kon gona ko goppon ko gonnoɗen ko kayen ken gona ko kene ɗum ɗon wo iyasu billahi yo Allah dandu en e ɗum haza assalamu aleykum calmini on min juurima on kadi min calmini kadi kettuɗe e kabirɗo o woni Mamoudou Bal min calmini seremɓe men ɓe kadi wonɓe ɗo e famde ɓe fof ha wonɓe e seremɓe men hokoɓe din ɓe fof ɗuggam sen tawi Madina Gounass kamɓe ceerno Alhaji Mamadou Soyib ceerno Ahmad Tidiane Ba min calmini toon en juurima toon en ñaadima duwaw sen gati ɗiga banggueji kadi ha natirɓe men taniraɓe Cheikh Oumar min calminiɓe en juurimaɓe kadi en ñaadimaɓe duwaw ha galleji seeranɓe men hokkoɓe diine wonɓe e Fuuta fof ha ko wona Fuuta fof calminama junama hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh